lara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabi enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama okam bernde mami tambo mi wakko mi rondo ne yidde mende lara ni galleji ne yidde mende lara ni kalesi galeji kalesi min ko mai dende kodo mi fala min ko mi di kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala jengai binomi aduna e jude mun min ko mi di kodo mi fala min ko mi di kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala jengai binomi aduna e jude mun min ko mi di hari dedinen kongol jinabe hadi ngiminen kongol jinabe wima wat ko balalum wima dal fo dalalum Honde yidade boy lipe seedu ko ka feedu est ce que so sudi manangel seedu ko bandi ba hanga hon wadi ko bandi o dila ferme seedu dila fa hono problème seedu hono problème ba ko yaadi o daro mi anda bire tati to ndelade ro waddoy tan hay hunde o adurani hay hunde seedu problème nani rek ko an woni anda dum ko mi andi no ha seedu ko gasdo ko gasdo o ko bido jirando sione watam jogade kutinam do galle babum do hay siko bido jonono o gasi to ladde hay so gasi hono no yimo jawdi ko so yidam no ruttumo problème nani réglé koni nani problème réglé o kami mamodo seedu haale o gonga o same modo haale ko la video haale gonga mi haale gonga mi ne yan bido ma an bila ardo ko mi o lipma be addo e caga wiya ko ni wadi o caga woni ko caga woni hami mamodo hami mamodo fi hadu almi ana anda ko artirando hay hunde artirando armembo lara o sami wada makko boni sey daro a wattama haydara wattama fu a wattama haydara hanna hota gale baba a wattama tot ani an bide ma mi a wattama tot an koni wadima koni wadima xame mambo mi ana susika wadde ni xame mambo fado no daro o hettoto wona ko kanko wadi o hettoto o caga bondo o an be gokkama million ngaji ala ko watta sina ngabboda mo andanta ko hay husbe ngala sebe bottima be hittota ko njaada e andanta mi ayora kam nan ko mal ayora kam ko balde mi hersima an aneyan bidde ma mina hersima aneyan bidde ma mina hersima o sami mamu sami mo handa hala ko labi sam o ni ko caga labdo o empoli o caga labdo yeru mayram xam bande salo way mi warambo baraka mi warambo joro jonnon ko heddoto ko mine baba warambo mine baba wa pa xame mamudo ar ayni ma fami mamudo an ko hodu an atad nan kam ono burani kam o sey
ni an bido ma sara de fof na hala ko wadi ko sar mbimi ko dum wadi min ko dum wadi ma ko dum ban mami an sim munyana min ma ko ka dum ma ban ko mami boy o ko wadi ko hantay bodo bido ma mimi o ko wadi ko mina hepsima de sa hati lepp ma hari ma hewaji jam arga mina hepsima arga me mambo mi tawara on ton ku yon way mi tawara on ton on hodon problème o do no mbimi mi he wara jatto kande a jatti ma mbimi a jatti ma kana mi jatto virgule a andara way yow a andara a jatti are laare jatto a wada hombo are laare a mi dajana no burama Arga, o ko wadi do o ko wadi do o ko fota warede al waru sa wari ko kaso wala baro wadi hore makko caga o ko taga woni makko million ngaji Nambo. Si ko taga on nabmo gale bab mako rutna ba wana gorko wonni wana gorko marimbo o wana gorko wonni anta on gorko woni fala ande ko dum baba mayro mokkima an o bab mayro ala ko kiyam kono do gongare mi halda ko gonga rek weli ma metti ma do gongam halda do ko jida ko mi nayidi ko bori dum ah ha o ko min jibini mi o ko Acca jibini bo mi arta sa jibina dum ko hajuma bayri biduma teddinani ka dum ko hajuma woni ay si fino gorko mun nan men tag Ah. da watarano ah ala problème min fadama ha don sala jabi on nya andirani mi on hombo do ko mi on gorko ko indam de do ko mi on gorko ano ngi model walla fat anka gorko bonda anka gorko bonda Ah. gorko ko ni maggi Ah, o gorko woni mi gorko maggi ala problème gorko woni an soni biduma mburo ko selbu halna kam sona gorko est ce que gorko woni an kan so gorko woni imodo way alga ala ana wiya kañ bi an big moma ma o windata an big aw ko an mo arti murba ko si selbi an big ma o windata ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e juude mun min ko mi hiidi hadi teddinen kongol jinnabe hadi gimminen kongol jinnabe kombo wima wat kop mbaɗaɗum kombo wima dal fof dalaɗum sabu ala nde wontala jango wara neɗɗo yinma duttoɗa gañaɗum mi heññorama mi huufoma ndu ñaami mi yiɗama mi holoma nga ñaami koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala hadde ngay binomi aduna e juude mum Kajan mi kici malandade bom ha toy mo bom to ya ma ko pe papa Ah, papa. Ecci mo boya tinannu. tabe to wa Uyi ko mi acci mo. No, Papa no, ko no. argal lamen. O ari ton pa o riddimo. Après o artoyi o halde pa o e mero. Joni o addani premier cadeau o fala minno mi argalle mabbe sa jour. depuis nde ha joni Depuis nde ha A joni. yitani mo? Mi yitani mo. jokkwaaju ma be koni tumbe way sa ni mi falama hara la hay Ankle honto Mamoudou ma. ma un jour naveta foto Hodo haltani mi yey mo toujours yewo daro ko damgal modon galle. Gallade. Fadima. sikkuɗa wodi ko hakkude min e Mamoudou Ah, dum mi sikki kay. hay hunde ala e hakkude amen simo yiwi entraînement mi jolle mo wara mo daro gallami mi kaccite makko walla mo komo ndiyam mo yara ɗum tan woni hakkude wona hay hunde Ah, kon be worbe faw ko gotum. andi ɓe jordi navetan so fuɗɗiɗe o yegmantinde o ina ɗo mi heewi succès ran ɓe fuɗɗa wadgal fuy so ko haaju ma hay hunde ala hakkude am min e Mamoudou Be worbe faw awa ko gotum. mi ran ko haaju ma fala hande ɗo somi yeehi ɗo manti fédération ko hawmenɗa siko hunde honde ara mannama ɗoma jam bala ɗum ɗiw ndaari goɗɗum nde sa yi goɗɗum tan Ɗum de ɓuri. ko haaju ma ɗo kalesi anemin ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi so mara fala seeɗa tottambo dande makko so hokkimo dande mo janggo inchallahu rabbi somo fini e jaam mami banga mayram nam ha to baba mum to simo waɗi ɗum si Allah jaaɓi soko debbo tan faala hay soko hande waymo dabbande debbo ɗum wiyatamani ko noon foti waade bom o tottamo dande naftamo kono naftiramo ni ko weɓat ha ɓurta jawdi ndi le jawdi ndi min andi mo wawata nabde suka debbo par ce que dewgal si woni hakkunde ɗiɗi koɓe marodiri hakkunde o wawani yaade jawdi ndi ma lamde kono min nak mine hersi lamdude sow jawdi ndi
wona lijjintinta ɗum sabuna suka debbo ko gadda ɗo ko mbo dogi mi yano ha e joom sare nde jargo mi yehi to jarga min kalnimo ko jarga lijjintinta on kalis wona an sabuna hay e l'islam ho ana janngani defte de jannguɗa ɗe ana yejjiti ɗin mino jangi kono feere ala feere ko hakkunde amu e somi lartane e mbimi he hay l'islam no woodi parti on ma maslaha waɗe seeɗa awa boni ha paari ha boni hakkunde ma e sow mo kala ɓiɗɗo mum no ɓurani mbo ɗon no animi de hakkunde ma e sow mo kala ko ɓiɗɗo mum anini mbo so ɓe neɓɓe ɓinguel mumen so ɓe newno ɗum o watta ko waɗi ko ɓaari ɗon mbo addama mbo jooɗaki mo dogdi e gorko an ɓe gokkama genda gacca mboppa oma genda ɗon dogda e suka gorko bonnon e ladde lewru ɓeni ɗaɓɓire ɓe ɓe jiyani hocce a adda honum ɓen tawi hen hay hunde o ɓuuri kam nayude nomo nafte jawdi ndi artiri janggo hande bimbi sa hirdiya nawimo janggo bimbi mi yaha to mam sehilam wonɗo ɗo on no jogui ɓiɗɗo neyiɗo ɓiɗɗo mum woni on suka debbo bon ko muuriɗo koye mi hallama ɗum on larta neɗɗo e gite kamara waddoyde waddoyde hoɗum waddoye sinani ko nanguima hakkude seyde e marem ɗon tan ko leçon mbimi hey wona pi wona gayɗi pi humere e alaɗi gayɗi pi humeraka e alaɗi oɗo ɓe addi ɗo o ne'aka somo teddinno jinnaɓe mum ɓe mo watta komo waɗi somo larno hakkude maɗa e yoro mo wattani sabuna ɗo emo jibinede hakkude ma e yoro woni wona onon walla wona noon hakkude ma yoro fi kales falak yakko hakkude ma yoro e balde koni balde boni ha paari an si tawi an min mi hoolaki siko an jawdi ma ndi ko an jeyi walla ko yoro jeyi mbimi jikke woni hakkude ma yoro o aduna joni jikke ɗin ɗo siko jikke mo waɗanno mo waɗi ni hombo waɗanno no mbo waɗi yoro anniyama ko timmi ko ɓiɗɗo woni rewani lawol kono yoro mo ne'ani ɓiɗɗo mum o mbimi mo ne'ani ɓiɗɗo mum o mbi mo ne'ani ɓiɗɗo mum o ɓiɗɗo ne'aɗo wona ni watta jinnaɓe maɓe ma yiɗa han wona ni jamono joni nano walo he baba moƴƴuɗo jibinta ɓiɗɗo bonɗo donc oɗon an on mbammi an no waɗani e ɓiɗɗo ma hokko goro woni anana min e ɓiɗɗamo komin gorum ɓiɗɗamo ɗi neyu moni ne'i si tawno min wona e dewgal maɗa mi heeɓi o an ɓiɗɗo Saydou mi yenno ka an ka añ o sabuna ana añi o min meeɗa yide neɗɗo waɗo ni an jibinaɓe afo ma o gañambo an yato jata to min mi yaha to sehilam debbo wiyeteɗo mam Diallo mi yaha ɗon woni jogui ɓinguel deyel ne'iɗo noon mi ɗaɓɓanayo on Saydou hattama waddoyde ko doy no mbaɗa ay so min mbaɗani ni ɓe sikkay yo si wona ɓinguel mumen min keɓta goɗɗo debbo yalti debbo naata wona mo yalti hande wona ko mbimi komo yaltani hande janggo mi nattina debbo si Allahu lamɗo o jaɓi on salantako kam hay hunde waddore mi watam haalde ay ko nanguima hakkude Mayram e Saydou woɗ attention dewgal na forcé min komi lijintin ɗum komi oɗo komin kaldannin ka min potta oɗo andi ko Saydou yiɗoni hoore mum Saydou yiyoyi addi mbiɗa ko ɓiɗɗo sehil maɗa o hersini on min ɓiɗɗo sehilam o hersintaka on ko cukalel ne'ingel moni muuri boom on ɗi muuri min jadat esiragel ngel ɗi muuri esira o ɗi muuri min bonda dula goro te ko ɓiɗɗo julɗo omo ne'i wayani comme no oɗo andanta ari ɗo e gari mum ɗi kombo andi ko min mi anda ɗum wonno sans jikko ma o on wawi wonde sans probléme hombo jikku mi jogui jonna min ala tan na ha imo yaha to jararo mi yahata mi hani miiɗe jarga o kala no wayi inchallah rabi somi ari dara honne ɗo kam jawdi ndi no artura no jawdi ndi artura andude hakkude ma e sow ɗum tan woni probléme an hakkude ma e sow bonino ha paari an aɗa sa haali an accida ɗum hakkille hakkude ma e sow e ɓiɗɗo ɗi weeli de mbimi debbo ɗi weeli ɓiɗɗo kala ɗi welani bammune nene muɗum ko an tan mi yi ana añi ɓinguel maɗa an enangam minangama jade enangam minangama gonde asubi mi subi ma sinyama okam bernde mami tambo mi wakko mi rondo Yasin yaltuga bismillah ala fulla ala fayda Mayram
onoto ala fulla ala fayda Ono kam butu mi artiranima ɓinguel ma mana mi artiranima ɓinguel ma ana wiya kam koni ko jam wona jam a tottani kam jam ni ala jonde ni kono mami jooɗo mi haalda e maɗa o wawta nande ɓinguel ma nani mi artiranima ɓinguel ma mi namdo ma ya to min e piya e jinga hakkude ma yalla ko sawru hocci wona boyteji ana andi ko tawi o hocci sawru ana andi ko taki o hocci sawru eyyi kono Fatou haalnam ko woni mi anda mi artiranima ɓinguel ma nani mi artiranima mais Fatou mbiɗa ko momri tottuɗa kam mina tottani kam momri mawɗo debbo o ko nayejo o ko andi ko min tigui mi anda ɗum min esirago muɗum mi anda ɗum eyyi assalamu aleykum mais Fatou ay aduna ko sutura rendu faalaɗo hebde sutura e hoore mum neɗɗo ittama hokkama gorko tawa ko cukalel tokosel kono jooɗaka e doon suudu neɗɗo ittama kadi hokka gorko tawa wona cukalel kono noon jooɗo e nduɗo suudu wona e dewgal mum ha Allah hokka ɗum ɓiɓɓe barkinɓe dewgal ko sutura o ko ni walla o ko ni ko woodi kon ko moƴƴo ko goto moƴƴo ko Allah sinno ko sagam noon wona ni yarata aduna ko sutura namde mbiɓi ko kalɗon ko foof o hay gonga ala hen mbiɗa ko cukalel tottuɗa kam mbomri simi haali mbiya kadi mina haala jawdi komi waɗi o ko wona mawɗo debbo cohlumi mawɗo debbo no amni mi sohlani ɗum nder galle mawɓe rewɓe ɗiɗo wawta wonno nder galle o joom galle muɗum ko cukalel mi totto nayejo mi watta ɗum andi haala ka hewta ɓinguel moɗon nani mi artiri ɓinguel moɗon o nani e juuɗe maɗa min hokkimo dande bagasuji makko noon comjon makko jahanaɗe kono ko heddi ko e bagasuji komi soodi e kaalisam ɗum artata ko toon heddoto jawdi ni noon komin waɗi e dow makko holndin jawdi anda hen jawde anda ɗum tereŋaji ɗi kala ko woni jawdi ɗa rendine foof totton men holndin jawdi jawdi anda ko jawdi ko million ŋaji ɗiɗi ala heɗom million ŋaji ɗiɗi eyyi a majjaka million ŋaji ɗiɗi tereŋaji ɗiɗi guesele ɗiɗi nayyi e baali e beyi Ɗum fof noon- no artu soɗo mbawi cukkonɗo ɓolti ɗi corata ɗo ay ɗum ɗum darten gasi ha laaɓi cer ɗum jiyeten onon holno mbaɗɗon ha ganduɗon o wona mbobri o wona wona gorko wirnodema e makko o wona ko pawti ɓolo ko gadda nden pardon hen mimi o ko Sono addane mbani. nden ɗum no adda cofon lele ɗon anana ɗum ɓurmi yirude ko ɗum wiyata eyyi ɗum wiyata eyyi en jiyat Joni mbimi en nana- jiyat eɗen paadi. en jiyat mbeɗen ɗo fade jooɗi meɗen gara mbeɗen nangui ɓiyam mbeɗa an fadi noon on gartuɗa ɗo hen aɗa fena mbiɗa komin jinguma komin gadma a yiyantaw haydara an koɓe gadma an ko caga gaddanta kam eyyi ala caɗele mbimi ko joni caga gaddanta kam joni e yah caga Lawol. gaddanta kam caga Kono laɗɗo jawdi kam caga eyyi, laɗɗo pos ɗum kam soɗo mbawi pos guittane haqqillaji ɗum ma ko ha haala cer. ɗum ko haala jawdi ndi mbimi ɗum ko haala mina haalano wara kam ni dégage ala probléme ɗum mbimami mina yaha ale mbo jiiɗa fof ɗin jogiroto eyyi retour o mbeɗen ɗo fatma mina arta eyyi yaada fata ɗi badolaji gandanta o ngala Retour. haydara. Ay, retour o ngala. retour Retour kay la ilaha illallah Awani kam cukalen ko mawɗo bo Allah den wawi taw ko temudinɗo dokkumami mawɗo wakkuɗa kam taade kay gorko wirnodima e makko on pare ndin andi ko min mi anda ɗum min ko cukalel sohlumi wona mawɗo debbo no amni eyyi cofa wona mawɗo debbo no amni simi fanno kay mi laaroyat jibinɗo ha paari mi resano ɗum ndiyam ɗum ɓuure moɗon badolaji gonɗon Jawdi kam sono mbawi on ngala ko ruttuɗon hay goto on ngala ko ruttuɗon Eyyi, jawdi min ngala wadde par ce que jeehe. a meeɗa yiide 50 000 bokkude nene e baba a Eyyi, meeɗaɗi jeehe. yiide a meeɗaɗi yiide an tegema wona ko ɓurɗi tari ɗum ko ɗo tawi menen nde wuuro ngo immoɗo to eyyi minen noon lebtimin ha mayram an mayram kaɗo haala ko woni mi haalat ni ɗum goho so bamma tawi en ɗo enen ɗiɗo hande kam mbiɗen yaltugol am galle o ko hande wonno ene digata noon ɗiɗo lebbi foof kono mbiɗa andi ko hande waɗi asira mayram holko woni probléme ma dad nen haala men wona ɗo an jeeyi hawta ha wona ɗo hen haala men kay ko après ane min ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi e gokke kam waɗe min ko ñande o ari jooɗade nde ko nden ñande jemma o dogi o yihi ala to men yiilakimo e tundo o ɗaɓɓitoya o artira
o immi kadi o yehi joni noon haala ka heewata. Camara mi nani haala ma mi nani sare nden kadi no haala ɗum ñaññande sah min e debbamo ko ɗum mi on ɗon haaldude ha o ina kam yo ɓiɗɗo makko o kirtake dewgal ngam bo faalaka min de ɗum kam hay fussaɗani kam hen ɗum haajom ala hen min ko andi ko hoɗum addi kam ɗo wona maslaha ko jawdi amen ndi men sohli andi an hunde ma fof a yi o ma sese ko ɗum waɗi ɗum addi o bone hande an noon woni Jarga Sare o an mi haldata ɓe tereŋaji ɗiɗi gesele ɗiɗi million ŋaji ɗiɗi ala okkirɗo ɗum e tundu o ɗo siko limte go'o ko minen ɗo debbo no okkire ɗo guluje 10 ko ma guluje 3 okkirama ɗo debbo kafu yontere meɗen e kafu on jawdi yarita noon o yiɗa tottite men jawdi amen ko ɗum adduno kam ɗo. Camara landuma hunde o tere est ce que ɓiɗɗo ma o mbo desi waldade suka debbo ala waldani ɓe waldi an ko an tawi to ɓe waldi si ɓe waldanno hono andira siko jiyo walla na jiyo ɗum ko waldugol woni ko waldugol est ce que ɗum ko waldugol ko waldugol woni o tawani hen hay hunde kono ɓe waldi o tawani hen hay hunde jiyo yehi okkiri hoore makko to ladde o ko caga Jarga si ɓe waldanno o andira siko jiyo walla na jiyo mimi hen ɓe waldi ɗo de o andiru n'est ce pas ɗum wona waldugol wonni ko hoɗum woni joni ɗum wona waldugol hoɗum woni ko ɗum wadnono o lippimo ɗum adduno lippe ɗe sabuno mo ƴetti kalis mum mo waɗi hen mo tawani hen hay hunde ko hay poti ɓuuri mo min on ɗi ɓuuri kam yadde ɗum ko dewgal wiya walla on ko jiwo min ɗum haala hewka ka piwmi masla o addani kam ɗo o noon ko watta masla ko sorale pour hakkude mun e yoro min mi woƴaka hen ha jam ala jomam fuuɗo sa ko jawdi amen totte men jawdi amen sina ɗum tundu ndu ha o heɓat ko leɓa de ɓe keɓat ko ɓe haali lutta e fillade noon te mi yiɗa men jaada toon an noon min mi anda an siko yoro jeyma an est ce que jawdi ndi wona yoro jeyi par ce que no hulirɗa ni reedu joom galle watani so ɓe haali tan ƴetta o ma kufune mbaɗa ɗum senga sikkat pot sambour cukalel mi halma hunde goro min na jawdi boldi kam e yoro ko jikke te on jikke na hande ko hanki min ɗum wona haaju am a wata yakkude na kalis kala yakkata ɗum mi wona haaju am hakkude ma yoro ɗum wona haaju am min ko kalis amen o men sohli Mère Camara balde nani haala moɗon par ce que l'islam komi andi hen seeɗa hakkilam kin andugol am ngo heewani hen si suka gorko ari ha waldima suka debbo suka debbo ari saltima ɗo jawdi nde wawa ruttinede mais nak kadi siko suka gorko sali ala ko wawa suka gorko wona kañ tottimo dande o ko daranno e jiyo o tawani ɗum toon hey neɗɗo sana ƴetta ɗum wona neɗɗo udditaɗo ha gasi an mi lamdoma hande sa yehi aɗa soodoyo beurre e nder boutique tawa siyo beurre sohluɗa a tawi beurre o piw ittama sodat siyo ɓolo kaltinneren gonga Camara muñ ɗum welani muñde ɗum welani muñde lartan wutte mo heƴanima o mbiyana ɓorno ɗum no ɓittirta min leññande fuɗino haalde leññande faala kam fiide min no haajam ala toon ɗum ko kayen awa joni hunde wotere mo waran haalde par ce que saare nde ko saare julɓe imam no nder saare ɗo mi nodda imam o min de mi yani ko saare kefeero mi waɗanmo expliqué mi haalnamo no probléme o woniri piiw kala ko mo wawa hen haalde yo mi nodda ono mi joƴƴina o an o ma couleur reedu ɓe haalta o ma couleur reedu ko ɗum ɓe haalta an leb ko ammi hettoroni mi inni saare nde ko saare julɓe woni ina andi ɗum imam inɗo mi nodda imam o mi waɗanmo expliqué probléme o awa no yaw min no ɓuuri yawde yo kala ko mbo wawi haalde yo mi no ɓuuri yawde yo yettinano haala kam no ɓuuri yawde yo no ɓurani kam debbo yalti debbo nattara nde yidde men nde laarani kalesi galleji kalesi an min ko mayde nde koɗo mi fala
kongol jinabe hadingin minen kongol jinabe umwima wat ko baladum umwima dalfo daladum sabwala nde wonta la jango warane do yin mandu to danga nyadum mi henyara mami hufo mandu nyami mi da mami halo manga nyami By me ala, I think I been on me. Aduna e jude mun min ko mi di. Odo mi fala min ko mi di. Kofi by me ala.